بسم الله ربي اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي hande ko jonde asli min jodi do e jonde gilli ciagal yettude Allah julde nelaado mudum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mo jere yurmede kisal jomiraado woni jonde asli de ko de fulagu e bamba ko en gartan tawden jonde gilli de ko yimbe nenda sa batu wayna kilaji min badda ko mi wi'a ko ni gido to ko e mbidum sifoynir arabe e bi baynal abar minen tawda yardo bi arnaajo mo be kooli mamum bonnande wadabe to bonnande kangana e bonnande peri anta musa fere be ndema teddini ngayna ka samballele doga nyaabina e hande on min tawda so mayga njobbo godum turi kulaado guitariste international electric bass Michel Nalla Paate no ditedo sigilano to e kadina jogani oddu bambado modon musiddo modon ba cambel geda gadido groupe biete NNC international en kan groupe bulani damu jolo dima hande no de mbay wiide ko vader di 11 avril itan ujunnaji didi e tati eden nangi do kadi mamana nde namuden do ko guddeni ina hani non kadi to fulam ha fulajo hodnama banda wade gundeni sabu so odo gundeni nanama seydi so ande gundeni o majja na tawra en kadi gidamo oton bayara wakanji e dennam seylam ba demba bokar demba e minyam seylam ba kuma geda e kumba hammadi debbo nyenno jonta so fari demba wonnani kanganabe be ina tawtara e ba Amadou Sambel urno ba dadi harande modi harande dadi rewane wote modi yarani cipada moni bamana madi bu jigoda no bawdi kam di beta be tamba kunda e ha jonde ende isar ko to may ko jabbo ka no ba Sambel geda mi salmini bu jodi den do ndesan ko jonde aadi ndesan ko jonde de be nyaago no Allah gila hanki so Allah wadi ndesan minati seyli ba min jodo dima jonde adi ina hani ndesan be danya hen weltare ba kuma o mo tednira hen kadi jonde jodine nde ba do hedade bandaw kadi tawtaraado bandaw fu o tegniri dum jonne nde baden départ banda o kadmi ina tawtara kadi banda o toujours mi haali bayra wakanji ko pullo bure hoccere
ɓuuri adama ka ƴelil so mayga jobbo dindur walde jegen sel bir hande noon ma en ƴewɗo affaire ngol ka innama aade so innama aade jibinama holno foti waade ha holira aya o ganni salo jimandi mum hakkino jiiruno ɗen no fulɓe mbaɗanno hanki arɗo heewi wondude debbo mum heewi wiyede ko jeeful jeefulga ono no muñata ko heewi sabu no heewi hay seeɗa heewi heddetade mo e ñeddude keddam ɗum tan no heewi wobde heddi fof ko batula e makko ɓe tan ñamata e seydi so on batu noon on ɗon so jibini ko ɓen ɓiɓɓe jibinaɓe ɗon keewi wonde momtoɓe gonɗi sabu ɓe jibinte ko ɓiɓɓe bewɓe koɓe ƴetteteɓe ɓe mbaɗata ko ɓe jiɗi miɗo holla on hanki meɗen so neɗɗo yiɗi wahlitade gonka bewnete kala mo bewani wawa fiide gonka hande o ina wiye so sukalle so ñaguima kalis o fiye ala neɗɗo ine hani wowde jampour so mawni so waɗama no mettini salo monsieur Nalla Coulibaly fada en seeɗa enen kalda e so mayga jobbo woyi ba jamel gueɗa toujours mi salminima ina woodi mawniraɓe kadi ko hanɓe teddinede hono so Souleymani Jobbo e so Sambo e Jobbo e so Isa Jobbo e sehilaɓe kadi ndeysan bayana waka e jibu wonuru ba e so Abdoul Tourou Dimo Moƴƴo e ba Amadou Sambel wonuru ba ñama min ugiya ayi golle ɗe Demba Bocar Demba dogani donnani watta ko watta ko waɗeta e galle bam e haɗam e toujours ndeysan ko ba Amadou Sambel kaldeten daɗi harande moodi harande daɗi rewane wote moodi yarani cippaɗam woni baban hammadi mo jibbiɗa koto bawɗi kamɓe ndeysan kala ɓeyataɓe debbo jolaɓe nawinayi ɓe gacci diɓe kala sifoɓe jaaɓi aynaɓe cali mbiya so ɓoyiri ala toujours on kalde wonɓe ƴewtanmi sow mayga jobboɗo wi ko fiɗa makko ko sehil makko no fewi wi kadi jeetanɓe pulaɓe ɗe wallahi ɓe belti hen no fewi ko gonga Oumiro Ba o rokki kam gaari o hay somi arani yomi nelan neɗɗo arana galle wona commentaire Oumiro Ba mimiɗo an kadi arande moodi arande ɗi rewani woto moodi yara cippaɗa wallahi sa rokki gaari ko gonga e Demba Bocar Demba aɗa moƴƴi noon hiɓe yiɗi ɓaduɗa seeɗa eɗen kalda e bayero wakka e jibu jamdi tan ƴori jamde woyi ba camel gueɗa toujours de mi salminima woyi so Allah waɗi miɗo joɗde so mayga jobbo banda wallahi ndeysan Allah waɗi fani woyi ƴiƴam hoore moɗɗani ɗam dande de Demba Bocar ko jiɗo makko no fewi de no wona seeɗa e dow inde dimo moƴƴo so Abdoul Tourou Mamadou Hour o waɗa hen 400 ugiya yimɓe jamaɗuɗaɓe ko duwalani e deriya ko gongal dimo bambo ɗum ɓe jiyata leñen ko Allah e eɗen kalda e jamɗe tan ƴori jamɗe ndi sobaɗe international so Abdoul Tourou woyi ba camel gueɗa toujours de mi salminima woyi ndeysan ɗo mbaɗɗani so mayga jommo kaset ɗo omo welti hen no fewi ba Demba Bocar Demba moytinen so mayga jommo waɗanteɗo kaset bayero wa kanji so Mamadou Houdou Diawa Wali Didi inspecteur kan Zakaria ndeysan waɗa e desa seydi so haɗani ɗawani bonnani jikka Allah
kedde jamɗe en tuttodirmi ɗo kedde jamɗe en addi haɗum haala ina woodi kedde jamɗe eɗen miijo beela ɗo yiri lewɗi jibinaɗo ko wonɓe salinoɓe jiimani a yiyanta fof e nder duuɓi temedende fof ina wakli to sabu hanki ndeysan ɗi ƴeewi beelal sappo e jeenayi joom wuro wanno waɗi temedde joyi galle ko ɗo yiri lewɗi jibinaka ɗo temedere jowo sagata ɓe jibinama hitande wondira e goto mayani haɓe mbaɗi galleji ɗi wonɓe salɓe jiimani adi haɓoɓe ndeysan beetaɓe jamɓe jaayi way kamantalo yaade kileni ganna cippo e mawɗi kumtumayo ɓeele de daali en tongude de daali waɗa ko beetaɓe sutayi jirogu nayyi sippoɓe jaɓi aynaɓe cali so wi a ɓooyi laaɓat eɗen godde fara wuura maadi ndeysan e fara jumnelal jo e aali ɓuuri jayi laami noon siin salum e sani madi jayi laami kajo jumnelal jor laami kajo ayɓe kaɓama beetaɓe debbo jola ko windu wiyete noon ɓe nawinayi ɓe gaccidi ɓe kaaɗa sippoɓe jaɓi aynaɓe cali wiya ɓooyi laaɓat ay ndeysan ɓe kaɓa beetaɓe yaaju hakkude maɓɓe e jimɓeɓe hay goto mumtani ɓe nawinayi e ha joni de Demba Bocar Pada en seeɗa enen kalda e so mayga jo ɓooyi baccamel gueɗa ha joni ko enen kalda ɓooyi ndeysani de kay doyinde pulaɓe ɓoyi ko so kadi ɗo kalanmi fedde pulaɓe ɗo ɓoyi ndeysan no falta e hakkude cippo way gaynako o waɗa hen milɗum diya Demba Bocar de international koye baccamel gueɗa hande nde ganduɗa kadi a somi suudu baali maari hadde ndeysan nangoɓe ladde criseur koye ndeysan ina fota wonde siwtere kadi bandiraɓe rewɓe hono so wawi se gajjani e so gumma gajjani e so jaabu gajjari yejjitaka e baboma awa kañi e bagamma wa kay Demba wakay e bayera wakay ji de saudiya e maayo waɗi ndiyam eɗen kalda e semaine international bayera wakay ji kullada ɗiɗo ɓeydu allah oyi baccamel gueɗa ha joni deko eɗen kalda oyi so allah waɗi ndeysan mi haalda e so Abdoul Touré wallahi giƴƴi koko sehil makko de dendaɗo kadi wonɗan aduna joɓo ndeysan no gejjeɗo maygo kongol so Abdoul Touré haalingol yetere yahata ala tembere desa ko tembere Baba Ba aduna ko ñalade ɓurde hen bonani maade hen bonani garde leydi meɗen ladde 2003 hitaji ujunnaji ɗiɗi e tati seydi yeso mayga job yeso Abdoul Touré bawar sambe ba yara wakay jibu sabu joni dina hande banda onen fof ko musidɗo men mbitenan Demba Bocar Demba e golle ɗe eɗen kalda e somaygo Diop eɗen kalda e so Abdoul Touré dimo moƴƴo nafowo nawlo e bajamel gueɗa toujours de ɓe salmini o yiɗo gartumi e moon solan 2003 hitande ujunaji ɗiɗi e tati ɗo welten ɗo ndeysan Mariama Bama
Mariama Samba noddirteɗo tan e an Fati Kadja e jitak e so Mayga Diop e joom suudum e Bayero Waka e jitani e so Mamadou Houd o waɗa hen desa seydi taniraɓe iloyala jaaƴe kelleri jaaƴe makka ñaaje e jaaƴe e Michel Nalla Fatane Dandelel e guitare benɗo fata en seeɗa en jalda e so Mayga Diop affaire international e doninde kadi mawniraɓe wono so Samba Sangoule e so Hammadi Daba e jitak e so Hammadi Labba e jitak e so Sidal Jammugel e jitak e so Sile Oldu e jitak e so Sileymani Jobbo e jitak e so Samba Labba e jitak e so Isa Jammugel e jitak e so Samba Tulu e jitak e so Jarel Sankule e jitak e so Samba Jobbo e jitak ɗum ñaama tegi sa Demba Bocar Demba e hande noon e alay sago kalen goto meɗen ndeysan ladde men 3 ciftere en cuuɗi fulaɓe jambareɓe hanki joɗinoɓe ko e beelal bisimilla Kulbali Dicko Celenajo Ba Samba Elimani Ñebo Celenajo Ba Golloko Ba ɗi ñamdi taƴori jam live gonga Celenajo Ba Abdoulaye Ali Duwappiti men Wolinajo wallahi en jejitani ɗum kala waɓe Diallo Amadou Alpha baltanuji seydi seyo bambaɗo Diallo Kouma Jorol gollo ko Ba won woni jamde taƴori jamde walla ko juuɗeɗe o macceɗen o Kouma ay seygela kodde jamannaɓe tabalɗe dadata ko ñamuɗi ɓuuri korani albaltano birteɗi Wuro Ba alba yedeɗe so nangue yalti jum wuɗata e Demba Bocar Demba beela fata en ɗo seeɗen kalda e so Mayga Diop woyi baccamel gueɗa toujours ni salminima de woyi kadi ɓe bandiraɓe rewɓe wono so Dieynaba Jammugel e jiɗaka e so Mariata Sankule e jiɗaka e so Aljuma Labba e jiɗaka so Bomoldu e jiɗaka e so Mariata Jammugel e jiɗaka e so Woli Labba e jiɗaka e so Sugel Sankule e jiɗaka so Diary Oldu e jiɗaka e so Sugel Sankule e jiɗaka e so Dieynaba Ñobbo e jiɗaka o waɗa hen desa e weltare
seydi ɗo ma en kal hanki jambareɓe fulaɓe salinoɓe jimani e ha joni de ko dimo moƴƴo tan kaldino so Abdoul Tourou dogani don donnani watta ko waɗetake dawreta e galle bamuɗum woyi kala ndeysan ko wiya ko dognata budde walla roso walla helixi de cabine ndeysan durani ɗum ndeɗo temedere eɗen kalda e bayerawa kay jibbo haɗani ɗawani bonnani jikki Allah woyi Allah waɗi ndeysan min garta e hitande ujunaji ndeysan gam 2003 alay sago ndeysan yimɓe miijo sukaɓe rewɓe jokolɓe hono Diallo Coumba Bacci Hawa e Diallo Coumba Ali e Ba Mariama Samba lodditel tana ha noto e an Fatou Oumar e ndeysan to e Mali e doyde maɓe ñaama déjà uɓe bonnani jikki Allah iba jamel geɗa wisiri yewde bayrawa kay yimɓe ina hani min jiida o waɗa déjà e mi yejjita noon bari Haruna Bayo commandant to e nuwaji ba jamel geɗa men bokkuma ko kulaji meeɗa makkunda portable on minen fuɗɗodiri ɗum ɗo no badama jama dembani joani aéroport ja carte grise minen fuɗɗodiri ɗum da fewde laakodiri e somay ganjo bo kala ko neɗɗo hoɗe batte ma Allah waɗi ko hani kala ko haale batte ma Allah waɗi ko hani joni noon alay sago ina wayno Diallo Mamoudou Coldi saltanama banno ko e joni noon alay sago seydi so on jottoɗen worɓe fulaɓe jambareɓe e haɓoyre anoɓe beteɓe tural gonjur saabu beteɓe tural gonjur ina hani somi huccodira e goto e moɗon woda ko kalmi en beteɓe tural gonjur ko sosɓe gonno tural gonjur ko jamare watanteɓe joguiɓe cuusal joguiɓe gandal joguiɓe ñawdagal